ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towngal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha toon to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Oui, ça va, Yoro? Ça va bien. Bien. No mbaɗɗa e korka? Mawɗum boutique family. Mbimi no mbaɗɗuɗa e korka? Ko mawɗum lewru ndu kay ko mawɗum nani avancé kam. Hande wona nogas lewru ndu dañani nogas wiye capantati yettima capantati wala yettaka capantati. De toute façon an jiɗɗa koleri mbimi a hoori walla hoorani? Ɓindu wona ɗum tagi mboɗo namdoma to lewru ndu tolni par ce que hooroɓe nangata ñalawmaji ɗi. minen mi horani be min mbawa nangude ñalawmaji wona ñande nde gara mbimi ndima gam rokkani mi mboɗo hoora par ce que komi dimmo komi mboɗo rimdi ndima gam rokkani mi mboɗo forsa korka ka wona noon mbinima a paamino wala paamani mi famani minen hanga ɓe min koratade Yoro aɗa ko kalantumani an noon a fuddima addandemi ɗe probléme ɗe ganduɗa mi anda mi an ko kalata guila nan aɗa tournodi aɗa wayno ka an a hanñidi o hanga ko tawi a wawa horde Yero pour quelle raison an mawɗo poɗɗonoma ni ya jogo suudu mbiɗa aɗa jogui debbo aɗa jogui foof ti responsable minen hanga wiya horta minen debbon fof min cellani ko minen hanga ɓe min horata on kagaka an kala ko welma tan ɗum jiɗɗa gonɗa koye hangi kinaɗe joni mbima galle mo a wawa wonde ɗo a horani par ce que on est des musulmans yimɓe kon julɓe pourquoi a wawa horde ƴewno poɗɗa ƴewno poɗɗa mais Allah fawani amen korka Allah fawani minen ko Allah fawanimi ko wallahi min darata neɗɗo no fawami ɗum de mi neɗɗo bawol kan jette gari gay he jette sundu caggal letti kama an min mbaɗa woyma mi paranta o jahan doneɗa jom suudu ma gadda ɗum ɗo wona ɗum haalete mon goto arat hade joɗani addoya yimɓe temere sanga he yaltitay sanga mi ronkigoy min goy wona mi pawol an jenti ko yewtuɗa ɗo fof ina ngamunno tun ɗa ngamunno he ki kalajo min goy mi ɗumannaki sa yi ha joni mi maɗɗinali ma kolli jowi o ko sabu tun yasingoy so wona aɗa no bentinoke ma ko ɗo mi wonta mi e debbo an fof ko ɗo min wonta c'est faux ay sa maɓɓini kam wonta kam maɓɓini anani ay sanka ko dokkeɗa ko so toro min mbaɗa haalde ma mi paranta o jaha doneɗa joom suudu ma gadda au moins boom daña yiyam respect sanka min no goniran men suudu lelo ɗo oɗon dilla mi yiɗa ɗum nani no womeɗen dilla andi an ko meƴƴe ma ko salusi
ko gañanendi e salusi meƴƴi e nder ma ay non ko suudu ɗo enen ɗiɗo ko ɗo wonti wona gonga sabi en wawata wonde ɗo en addo e rido feccen ɗum mi wona bange wona bange si tawi ɗum ɗon kay wawali marsude a immoto yaha suudu ko Yoro wonno ɗon wona toon acca men ɗo wallahi sanka anda ɗo noon acca men ɗo e jam mimiron kanima an anda hoore ma min man wonne ma suudu aɗa fecca elle gonɗa dibiteri anani ɗo wona dibiteri salusi saɗa yalta ko an yaltat andu o galle ko ɓiyam woni ɗo ko ɓiima kono on ɓiima ko sehilam weldijo miyama komi weldi depuis neeɓi andi noon hey kan kiikalajo hey kan kiikalare min sa yiiɗa waɗa ɗo piiji gono ton mi jooɗo mi deƴƴam famitinno ko ñiiƴe walla muusude walla mi nanata sa mi waɗi ɗum ko sabu yaasi andu jikke anda sabu andi o ara ɗo fi neɓugol sa yi o ari ɗo ko yo wonu tan bange seeɗani ko magasin umen won ɗaɓɓude a faami on tuma o ɗaɓɓarana men appartement men yaha kono ɗo e ɗum accu men wona sanka gila garɗa ɗo ha hande a fellitani yilade appartement waɗe doye mawɓe min mi ara ɗo fi neɓugol mi hoota woni eɗe balɗe ɗo taw so morma sa haalan puttina kaɗa wayni posaɗo ni sa yenni momi sekodiren ensemble sekodiren yasin dole ande no musdalan yasin happo yasin mi waram Allah giɗolan wowlani ɓe fiyansi mi memminike Allah Allah giɗolan yasin a tooñi kam yasin ɓe ngala yam respect a nani nda yasin mi wawa wayde bone sanka addo joom suudu makko yasin no yooɗi min mi lele dow leeso ngo ɓe gone leeso ngo eɓe dilla joni heeɗo ɗum no yooɗi baba artan kalden pamodiren sa innitino rendi on en haɓay sa inni mi e debbo am meɗen lelo jemma sa nani ɗum mi watta manque respect nani ko ɗum mbaɗɗon ko kalmi mbaɗa haala gadda o baɗono vampire no wiyatmin o wawata gasi Allah nde kaɗo korka yoɓe ñal suudu men naata yoɓe ñal yoɓe lumantama galare halkinde yoɓe lumantamangal ko sama kala jokkuɗa hakkude Allah ko sama kala jokkuɗa hewata hunde o ko ni o way ko gaño Allah ni o aynata ko suumaye o ketla mi yiɗano ara ɗo ɓe wannama dérangement o yeɗata seri kokko ari jowɗa seri kokko jooɗo ɗon hay o no ari min ko Allah fawani min neɗɗo fawata kam ɗum de kala ko Allah fawani jewre fawdemi ko Allah fawani fof mi kaasa guelmam mum non Allah windiri kam joni on ƴettoje ko pour mi ƴettaki ala wona an ka kawa holmo kasata guel mum mbimi kala ko mo Allah kala ko Allah fawimi neɗɗo goɗɗo yiiɗi fawdimi ɗum mi kaasa guelmam mum joni ko min fawma ɗum mbimi ko galle mo sawɗa hoorata holko pawɗa kam korka fan force galle o a jeeya galle ko min jeeyi wona ɗon gonɗa e galle o min woni tutel ma min woni jaatigui ma min woni kawma a hoora non an hadisa ko cugol tugo seeɗa no hoora hadisa wonde hakkille mum an ala hakkille min ngala hakkille ala Yaro janggo a hoora sa hoorani janggo ma ƴeew no mbaɗɗa eyyi janggo somi hoorani jeewen no mbaɗɗa d'accord c'est bien wona joni mbiyata waɗa échange de parole comme ça ko woni jum eɗen kaala mbiɗa haala aɗa tolnuno kam daara wiya kam min komi kangata deeɗaɗe walla nagam aɗa ƴetta ka oto fennam noon ka oto fennami de oto fennam de kaw min mi wima ka kanga deeɗat min ɓura wima ka kanga deeɗat ka oto fennami noon min noon kaw min wallahi min ɗum tan gañmi noon kawiraɗo peno o tan no peno ba ɗum ni henne taw min mi haalani ɗum tan non kaw ɗum c'est pas sérieux an nan koye waɗi sérieux par ce que an déjà min mi faami ko cikkoɗa aɗa towi ha ganduɗa min comme kullom walla cikkoɗa an towɗemani ka oto naare kan mboɗo wawi ñallude habde taw mi tami foofa oɗo oto naare kan d'accord oto naare kan oto dikrini tan aɗa buttiriri ren cikko aɗa jogui doole ɗe doole gorko ko becce wonata nde kaw mbawi fendel wallahi billahi min ɗum ɗo no sat suuma e oɗo no muusi billahi sanka nan
aɗa ko ñinmi haalande ma sanka annene sanka ha joni gaccuɗoma foof aɗa dugda e pawa an aɗa ronki andude baaba ha joni a wowtanimo bamma o anduta ko mo wawi wadde o ñorgal ñande o mo yaltini jikku keso kono kay ana andi jikku makko hankkadi on potani waddude han hol yo kam ayi oya bonni kam ɓernde nden bamma o bonnilam ɓernde ndem o debbo nde mi yahannomo ko garage andi mi haalananoma noon ko minnuno yo ar o innila womo faala ɗaɓɓe ɗo magasin hum ko joom suudu ma woni ko ɓen gonni ko min nenoma ko Aïssa ni ko Aïssa woni ɗo machallah ano kono guiranama ɗandi ɓayiɗa moƴƴi piidigo mi landutako ma andi ɓayo ari to min yo armen hewtaga ɓay mi accatamo yaa e suudu goɗɗo min gorko makko miɗo ɗo ko suumaye ni andi mi immi mi ari ɗo ko noon tan tawi ala ɗo konto wonno koɓe janoɗo marché joni gartum eyo joni noon ɓay mi ari mi naati ko suudu min e o min ni o yuro bamma ko yiwno o debbo an o fiifi pette wo debbo an o wonta ton o andi wo o sali debbo on wonta ɗo kono sanka an e hoore ma kay an a wona koɗo to babam ɗo aɗa andi jikku makko han kala ko wawi wadde aɗa wawi woppude hami ara aɗa andi somi ari min mbeɗa wawi réglu ɗum joni aɗa no mbatten pour min mi yiiɗa probléme kadi an ko Allah waddi en an ko a sehila mona ɗum tigi machallah debbo ma noon laɓamo yooɗi machallah ko ɓeynata kanŋere rewɓe ko ɓeynata kanŋere rewɓe tippa ŋeñaŋerta a faami ndaaru gitoye makko no tulɓiɗi kinu makko no moori ɓalum makko no ɗaati ñiikoye makko no rawli keeci makko no fetti yeeyi ko ɗaata ɓanndu mon ni law waawi suɓaade ko ɗum waɗi kiikalajo on ɓori yiwnomo hoyaare makko nden siiki de ko bamma kono o mo yiyata mo salusi o ko debbo on ni eyyi joni aɗa no mbatten eyyo joni jinmi ko joƴƴina foof e leydi taade yaari ni Allah waɗi yero ala ɗo yero wala ɗo dey joni taade nduɗo suudu nanɗo so jaɓi gonɗon ɗo e nder suudu he so jaɓani eyyo mi ƴetta bagage ma fof garton e nduɗo o andi yasin mi hersata seeɗa kono acca yewtin faala en famodir andi du suudu ɗa no mari ko saaƴata nder ton ko konte kilotitere ɗum no nder ton joni noon si fewdo fana on feewi ko suuma e si kilotitere on wutti kam ɗon harayno ɓunni kono bamma noon ko ɗum yiɗi joni ɓay bamma ko silbateriru ala ɗuma wawana debbo hay fusi yo immora e ndu suudu ɗo min mi yiɗa arde ɗo sanka aɗa no mbatten an aɗa andi jikku baba wona an haalante joni so jaɓi mami yewtude makko somi gayni so jaɓi kanko taade ko goto o fata ga onon keddoɗon ɗo eyyole so jaɓani kala ko woni ga mami waɗanon ɗum ga mi fewno sundu ha fewa ora kili min noon mi faalaki matti sergo ɗulle min ɗon andi nani e ɓugol mi ari ɗo ka ɗon andi ko onon inni mi ara mi ndara ɗo boutique fi kam mi ɗumanno ka donc nani e ɓugol mi woni ɗo hay son tampintinaki hay son min ko hay o wawli araymo laɓa hay o wawli tun araymo yooɗi eyi joni wadde moƴƴiri no accirno nanani mami fewno sundu ha fewa hon ko jiɗɗon humtade ɓen maɗa ɗo o selu huntari o ko waɗani ɗollan ko welani moƴƴa mi hersata tun wowlangol welano ko toori hey he ko toori o wanna elan toori mi yara o wannalan dappa kaaba o surtinalan lacciri mi ñaama ha reedi jooɗo mi ñaama ha wawa hollowo laawi hande hay min ko toori humtotomi eyo ne awan lanni yasin ay debban no yooɗi de awa kono wowlan bama ma beppina e bama sanka an noon accir noon gurdam ko koɗiki mum yoofimi ko hoɗordi mum kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi toon Dakaru Mbouru tenki e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Casu Star ko nafoore mere
mane nulno mami mamma mbiyamo minen komin jettuɓe hirande amen min gowani arde tan amin nokkane ha mane wona nane mi wimo yawi mamma minen min gowani nokkanede minen min gowi ko somin gari galle mi totti amen hirande amen min defana koye amen il faut ɓe totta men min defana koye amen Yoro hunde sino ko sagam en namdata ko hirande meɗen sabu sen namdimo ɗo dépense wonto eɗen jaltine galle eɗen duttoto henen e tabakaji mo wima omo suusi yaltindemi omo suusi yaltindemi galle o an ɗum tan woni probléme ma so wona ka dakkiriɗo tan hay goto anda ko gonɗoɗa ni naggam o kanko fortimi min winomi komi natta holko mbinomi wona mbinomi komi natta e galle ma mbanmi résumé mbimi galle makko mi natta hol portudomi wi kam lek a natata hol portudomi ha hol yon forti kam yomi ar wona min winomi lek mi natta e galle o sabu debbo makko no woyi bonde ni konko forcé en kono kadi woto namdoɗen dépense ñamen tan e ñamdu mabɓe ndu an probléme ma a wawa ndefu ɗum tagi ara jogo dépasse ɗum a jiiɗa wawa ndefu ɗum wadde namdo a wawa ndefu namdoɗen dépense namdoɗen mi defa ha wela namdo dépense o ko ceemeɗo ka ceemeɗo o holko ɓurima haydara mi yinno tan ñamen kaɓe ñamata ko mbasen namdade dépense saabu min ko gila garɗen ha joni ni ko min wallatamo ko heewi hen min hollatamo voilà wona yi maro hanki wono manquiri lamdam ɗum no adda ñaw wona mi wimo mbaɗa daranamo taw safi lamdam o wi ala en woppa omo wawi o wawa dar ɗum tawi manqui lamdam momo suusama il faut mi jetti girandam do e galle o joni mo namdotomi kam mamma walla goggo jeynam toɓe goni kamɓe ɓe jalti soɓe gari mbaɗa wawi namdade ɓe soɓe gari namdoten goggo jeyna ko noon omo nande e jawɗo junggo nande e jawɗo junggo holɗum mi yawi junggo e ndefu tiggal debbo man wona mi zeri noon mi yiɗi zerdemo mbiyan fuuta ava mboɗa wona kangaɗo mboɗa wona kangaɗo zer mum mi nawimo caggal bamulo o jour après no gonmi kangaɗo noon natti bardude Moussa Dia min kalɗon no déjà pour après KORKA won projet ji ganduɗa vraiment e voyage uji wi kam déjà vraiment kanko kam o pari pour wallodirde men vis à vis comme andi ɗum fof ko haaju men te aɗa andi kadi ɗo Sénégal no muusi tellement sa waɗa sa dañani des projet aɗa ƴetta kalis aɗa waɗa investir pour adda hunde a faami aɗa ko tampat te galle no muusi e sona baɗonoma jogade baɗonoma dañƴo compréhensive comme ça heewani hono ganduɗa ngala on compréhension e ɗum kadi minne kadi kala ko ƴettani wimom nde o haalni kam ko Moussa Dia nde o wi kam haali ko joni kala ko mbiɗa no moƴƴi projet ji no moƴƴi c'est vrai mais kadi minne mbiɗa jogui confident tan woni joom suudam Dieynaba somi yewtude makko somin pamodiri après KORKA après puɗɗoɗen voyage uji ɗin ɗon wi kam ala probléme joni ɗum kay c'est bien par ce que kala ko ɓeydata ɗum ɓuuri ko ustara wana bon c'est vrai sa dañi ko ɓeyduma kay aɗa ha voyage aɗa wadde marchandise ma aɗa yeeya yani ɗum kay ko ballal ko ni noon no waɗi ni ko ni wona ittude kalis aɗa rokka yimɓe Khadija ça va
ɗum kay mbaɗa ɓe ɓeeɗi horde ɓe ɗum wona équation mi tawi ɗumen dal en ñaama joni eɓe ñaama ɗum kay min ɗum waɗani mi dérange par ce que mbeɗa andi ɓe korata justement ni min yejjit haalande wonani suba mais seeɗa min mbaɗɗo ɗo yaro mi taw ɗum ɗon mbimomi an a hoorani wi kam non minen min korata par ce que komin hangaɓe min Allah rewani min ay hunde naggam a faami bon ko ɓuurimi wadde étonné noon hay ƴettade ɗefi ƴettademi par ce que wi kam kaw oto fenanam a faami wona ɗo no haaɗi non somi accinomo ni o ɓennat te so ɓenni min mbadda ɗon jarani yimɓe mbatta ƴewden min jala mais aɗa andi yaro ko kangaɗo kanguintol wona kangaɗo kaadi makko ɗi eyyi presque an ko mbiyanoɗa ko joni mi je commence à comprendre ƴeew tan an yaro an kala ko welani mum o wiyata ko kangaɗo kala ko welani mum sa haalnimo arde mo wiyata ko kangaɗo mais kala ko yiiɗi wadde o sellat ko ɗum woni bonnedagal ngal noon ba an sola mbiya ole mi ñaama mbiɗa nden de o ñamanto ewle eyi ba walla ɗum en rek wiya ɗum soɗa peyale ñaama walla ɗumen rek an ɓiyamo boni an ɓe fulɓe jeeri bonni ɓiyamo ande mi sawre walla ɗumen tan e joni aɗa andi kalmuma o kam jeenam en mbawa wondudemo ko galle so lewru korka maayi yo rutto daara o ruttoto daara ɓe bonnimo hay pulereji makko ɗe tidde ne o daññone e wa walla ɗumen tan ɗum o haali gonga noon sodanɓe pewle te anne yo accumi tottu men min jogina weccet posam wallay yow koɗone teddi yaw ande walluɓe noon tottaɓe ande ɓe cooda pewle awo jinaka na salminma wi yaata koye woppanam awa jinaka mbimi ko ya sodanɓe pewle an accana pewle imara wona koɓe hoɓɓe ma ko hoɓɓe men an sodanɓe an koɗo teddinte min kay wona min de fayde am ko kay so yimɓe kuufi ɓe ñamdene mabɓe so kumtare yonti en ñamat enen foof ensemble mais mi suutaɓe an kam ay ɗum waɗi sa ɓiyesani an ala respect ko yi aɗa haalde hem comme ça kay wona ɗum ɗemgal ngal waɗi retard ɗon e ha ɗo anne ɗum suusat woni ko bama kalta aɗa wiya suusade ko ɗemgal ngal an sayi ka aɗa nobi yaro ni an otono bo kagaɗe e mi haalande rek yero kawmo wona kawmo ko cousin e man anani de cousin ma mi yaham tot ɗum kon mi soda pe on sa pa nuttaka wecceta ya sama yala ko ko ma addi wura e bisimilla ya ala to ya danɓe sodanɓe pewle ya anani kono noon an hadisa il faut kalde ɗum yaro ko caga ko kangaɗe juɗɗo debbo aɗa andi ko kalantuma mbimami wonko koccumi hen heɗomi tan an acco oto famminmo tan ay wono watta way kono jiɗɗo wajoni ay suka sa nehani ma andata oɗa andu kani nomi haali oɗo nannu kani no furam mbeɗa hirsa ɗo yero oɗo nannu kani no furam de wadde ƴeew wulnude ɗo diwri yuppude ɗo ma ɓiyam ƴeew labirammo 33 10